On yi ko ni ɓawam ɗo background ɗo ɗum watuma ɗo bonondaji ko doggata nder lesdi Mali nder balɗe ɗiɗi salinoɗe ɗo. Mi laari kadi yimɓeji ɗaftoɓe indépendant wiyotoɓe Tuareg en kadi waɗi bononda ɗuɗɗum ha nder lesdi ha hakkunde keɗol Mali be Algérie. Mbara ɗuɗi ɓuri ha ɓuri sembe. Min ɗo wi'a yimɓeji amen wonɓe nder lesɗe Mali min ɗo ɓawa moɗon habre moɗon ɗum habre africain en fuu joɗugo dow tata jaɓe bo joɗugo dow table ɓe tata jaɓe on joɗa ɓe ɓeɗo ma ɓe on ɗafta solution ko luti ɓe warta nder hakkiloji maɓɓe ɓe garta ɓe joɗa ɓe waɗa kamɓe bo himɓeji on himɓe yiɗɓe jam tata jaɓe solution wato ɗaftugo waɗa leddi hesri kam tata jaɓe sam to ɓe jiiɗi ɓe gaɗa leddi hesri kana se ɓe yaha ɓe ta'a leddi Mauritanie na wodi ko leddi ɓurta Mauritanie mawnugo na e Algérie na to ma ɗo fu ɗum lesɗeji africain ɓe jaftina to min ɗon ɓawa moɗon Burkina Faso Mali Nigeria min ɗon ɓawa moɗon.